sare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to walalde wocci barkewi cila mbotto siwre camɓe doggo dungela kon waktu yoni hato wendinga kame cilɓe mbañ samba e ko tari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal laamu leydi Sénégal kame boñ mo CEDEAO sifande ñande capantati goo lewru mandiɗo hen ndu kene tolno cifande tati taw koye projet ji booli leydi Sénégal nden sifande mandi tolnoyo ha temedere milliard to leydi Mauritanie subaka hanki o ko hulɓini hawni kañum waɗi nder lamorgo leydi Mauritanie worɓe joguitiɓe jane banque ene pellodire gam yidde dirtinde ɗon koppareje jonde no fewi caggal loskoji werlamoɓe gonno o yitama waɗi hen naggaɓe kono kadi ha hande ne jokki jiilaw ma en ketto e musidɗo men Alhassana Oumar Mbodja to leydi Mali laafaji mbulaji iwnoɓe to kan Kidala jaɓɓi pittola yetato e mabɓe gañima hen ɗum ko caggal wonande pittola artisanat ko hen oto mabɓe rewi to leydi Guinée Conakry guinenaɓe finaɓe to leydi Mauritanie e rima laamu leydi mumen caɗele ɗeɓe guuri toon to banggue kayitaji guila to banggue ambassadeur mabɓe ha e gueɗe gendi leydi ndi ɓe gonɗini kala to leydi Nigéria ko camion goto yabɓi pittola yimɓe nogas mbasi hen pittali mumen kabruji men mana en ha to Niger Côte d'Ivoire Kenya Cameroun ma en jaaha to jolama jaberi musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe jokli windere kawisaji mawɗi kiɗo hen lekki mbiteki gorel teyya e dow meɗen hewɓe yaroɓe gorel te cettima ɗum dañi hen afiyaji mawɗi hay wone ñabbuji goɗɗi ɗi jangtono kay gorel teyya ɓe kolliti ɓe mbi alhamdulillah ɓen joguiɓe dogam cité ko wayno yaroɓe woni ñabbuji goɗɗi kala ɓe kolliti oɗo saaha kamɓe kala ɓe puɗɗima yitude hen koye mabɓe gorel te ko haako moƴƴo ko ala rewam ala effet ala haydara a wulnan ndiyam ma ha wula mbaɗa hen ko jamireɗa aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi ɓandu muma neɗɗo tuƴiɗo ɓandu mum sooru donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde endam jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah an lelotoɗo ha jamma jenga ɓandu jaaɗa sa ummima donka tinde ɓandu maɗa ngam ƴiƴam wasde dogde ɗaɗi maɗa jokkodire gorel te joni joni kettina hoore maɗa sa yeehi to site mabɓe internet a waɗi www.gorelte.com ma jangan hoore maɗa kala ko jangta e gorel te sa yiɗi jokkodirde tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Kidira jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi gonɗa koto Guriki jokkodirta koye sohna Deni Ba mbatta ko 77 571 33 10 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi gonɗa koto Mboura Saydou Ndawa mbatta ko 77 388 21 88 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa +1 34 77 01 56 77 nototoma ko Abouso Kawral Fouta Business +1 musidɓe tedduɓe jokkodirene gorel te dañen jaam kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie
Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe naasaande ɗiɗi jolal hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar mon ndulumaji to karalagal weltare tv ko musidɗo mon Saydou Abouba no mbirnoɗen e gardidi kabruji men gouvernement mo leydi Sénégal taw koye jagorɗo faggundu kame jokkodire caggal leydi Sénégal to banggue faggundu woni duduka sifondirama hakkude mum e boñ ɓamtare mo CEDEAO nden sifande noon laati koto lamorgo leydi Togo woni lome ñande capantati goo hecci hanki lewru manduɗo hen nandu nden sifande noon dañi addude kene tolnoye projet ji tati taw ko batteɗi financement e nder leydi ndi Sénégal ma wonoyi temedere milliard ko préje franc CFA ngam ummitinde lawol terre hakkunde AIBD woni bowal laɗi diwoje ngal Blaise Diagne ha fayenma toon to Diamniadio taw kadi koto gar ɗon ɗo gar mo terre ko wona ɗum konon bolol taw kadi ko hakkunde Tivaouane ya ngara ha fayenma toon to Saint-Louis ngol bolol kadi ko nonne kadi tugganma Mbour ha fayenma toon to Kaolack taw kadi ko autoroute ha leydi ndi ya ngaraw ɓuura wawde newade sifande yuɓɓunde taw kadi ko sifande ummitorode taw kadi ko yangaraji boli e nder leydi ndi Sénégal. Amadou Ba hoorejo jagoɗo leydi Sénégal kadi gembiɗo ƴamande diɗɗal Benno Bokk Yakar taw koye hitande fande nde gonɗo e lappol mum ngol wo inniri lappol faggudu hanki o noon wo jaɓɓam jaɓɓugal payodingal no fewi toon to Thiadiaya taw kadi jaɓɓimo toon ko Oumar Yoma woni jagoɗo konu gendi leydi ndi kame kewendi worɓe e rewɓe kala jalti kay ko ene jaɓɓo Amadou Ba président ko an tan min gonani hitande fande nde kono kadi wo ummini toon golle taw kadi ko bolol ya ngara hakkunde Kirballa kame nokkuɓereɗe jara fade Thiadiaya taw koye lawol taw kadi ganduɗa ko Mbour Kaolack taw kadi jarmum ma wono temedde 450 milliard ko préje franc CFA kono kadi o dañi jododade khalifaɓe diine e aada hewɓe dañi kadi gueɗe kewɗe projet ji kewɗi ɗi ummini toon kanko on hoorejo jagaɗo gendi leydi Sénégal gonɗo e jilluji mum kala Kaolack biyeteɗo Mouhamed Ndiaye Rahma taw kadi ko jagaɗo conseiller ɓattiɗo hoorejo leydi Sénégal fawi hanki tufere muɗum to Kaolack taw kadi ko mahade centre mawɗo no fewi taw kadi ko nokku pewneteɗo produit ji ñameteɗi taw kadi produit ji ma mbaw joɗade ko juuti ɗum noon ko wallide rewɓe local ha mbawa dañde ɗo dilli haɓade jonde wasam golla ko fulɓe kewi wiide jonde nafani haydara ni londe haalaka kama neɗɗo poɗɗo kay yiilade ɗum noon jar wonande ngalɗon gollorgal ma wonoy 87 millions ko préje franc CFA taw kadi koye ballal mawɗo leydi ndi Sénégal. Medina Baye hanki o yuɓɓini moɓodiral manggal no fewi ɗum ko union islamique africaine e garde gol Serigne Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass ɗum noon ko wullitanade wonande Palestine naɓe ɗi pittali guitteteɗe kala ñalawma seere nde ɓalli serdire ƴiƴam taw kadi ko kure bonɗe gulɗe jaw kame bomboje giwɗe e laamu leydi Israila faade ɓesguji Palestine naɓe ɓe kolliti wona gueɗe joɗɗe tene kadi ɓe jonnan ɗum ɓe erima julɓe kala nde kollite hen mette a mumen kala a ñam coɗaya tawete koye région de Matam toonne kadi ko suka étudiant mo duuɓi nogas e jeeɗiɗi janggannoɗo duɗal Cheikh Anta Diop janoɗo yiloyade ñamde jawdi taw kadi koye ngolɗo canngol maayo ko toon ɗo luggere nde o jolno yaltani hanki noon e heccanki kala wonande brigade de Matam ñaluno ko yiilade o yiitaka noon kono keɓani hen ko laaɓi so tawi o heeɓi yiitede walla ala jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe nelde duwaw dendagal a ñannaɓe kala kame ɓesgu makko kala jeheten ko toon to Kaolack caggal duppede ɓandu on biranoɗo toon to Guenale ɗe lewna ñasiyena ha ganduɗa yaltina Guenale ɗe duppa ko noonne kadi galle mum wattidi kadi duppede hen caggal nde nanggano
kene foto wonde sappo e tato neɗɗo ɗiɗo taw ko ɓen yuɓɓinnoɓe goɗon seppo ha ganduɗa ɓandu on duppa hena ɓen keptinama dogui goto tawete ko tonto leydi Gambie goɗɗo noon tacci kerol fayi banggue leydi Mali kono haɗo henna wonande leskoji enen jokke oɗon siffa gartatenam koye ɗanle ɗe ndewani lawola mayde suka gorko taw ko influenceur mo ganduɗa kewɗo wonde réseaux sociaux no fewi kewɗo kadi haalde ɓattiɗo landa mbiyetenoka landa Pastef on mbiyetnoɗo Papa Ibra Gueye ɓurnoɗo andirede Papito kala kewnoɗo haalde no fewi kam kay mayde mum ari hanki addi ɗum ko mawnum gorko holliti ɓen fiyetoɓe maaje kadde barzakh tan walla barjan soit jaha tan Barcelona walla tan jaha nata e ngoma e keddoɗa hena paya barzakh no ɓe kewi wiide kala saaha mayde makko noon jeeyi sababu dawriyankoɓe hewɓe hande subaka garti yañade hena woni kadi kolliti e haalande makko nde o wino ko jeeyi sababu yaademo saabu siftinde mona dañino nanguede ni wonande seppoji bannoɗi kono leelani wo ɗaccitano goɗɓe kay ɓe photoji mumen kollira keddima ɗeɗo henna maaje yanoɓe mawnoyde gartani ni saka towe ɓenne kadi ko étudiaji tati taw kadi ganduɗa ko janggannoɓe duɗal Cheikh Anta Diop winoɓe ne ƴeewoya gurdam moƴƴam to Europe kañumen ne keddima e ɗam ndiyam taw kadi ko ɓen marée national mo karan ko ɓen cakti photoji mabɓe taw kadi ɓe jalti koye ville Mam Massa Ka taw kadi koye gon on ville woni koɓe jalti en keddoɗen koye migrant clandestin ɗanle ɗe ndewani lawola ko laana kay nangani jolni kene photo wonde temedere nogas neɗɗo hen nayo ko bebbe hen nayo ko sukaɓe taw kadi sukaɓe ko hakkude duuɓi jeegom e duuɓi sappo e goho gondi koye yummumena ene hen kadi kene photo wonde minoraji jonɗi no fewi kene fotode 20 mineur taw koɓe jettaki duuɓi sappo e jeetati laana mabɓe iwno Gambie ko nogas e nayyi octobre balɗe nayyi ɓe mbaɗe nder maaje ɗe kono kadi ɓe kaydi koye bempeƴƴe caggal météo bonde ɓe gayni ñamde yarde kala ɓe nanga ko toon to maaje Kayyara ɓe tottita laamu leydi ndi Sénégal bindito gola e nder leydi ndi Sénégal limore population mo gendi leydi Sénégal oɗo saaha Sénégal yettima sappo e jeetati million pawɗo capantati ɗiɗi ujunere temen nayyi capanɗe jeeɗiɗi tati neɗɗo woni ko windita département ji leydi ndi kala hollitam département Mbacké jeeyama e département ji ɓurɗi hewde yimɓe rewi hen département mo Dakar kam ne wondi e Thiès taw wona to banggue région ngaji kala jeeheteno ko ton to Madina Gounass taw yen toon musidɗo men Amadou Samba Lo wonande ɓen finoɓe toon to Dakar mo Madina Gounass mbaɗi ziyara mumen to wuro teddugo Madina Gounass ma en ketto hen musidɗo men Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullahi Saar mi salminima kadi mi juurimama no fewi mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema Sar Abdullahi Saar kabaruji men ɗo e nder wuro men teddugo Madina Gounass dental Dakar Madina Gounass taweteɓe e nder lamorgo leydi Sénégal hono Dakar gari ɗo ziyara e ñalawma heccenko wadde ceerno halifa men ceerno Jamba Tidiane Ba ha lewtude Madina Gounass ɗo ɗum ziyara e ñaaga ɗum duwaw koga neltu ɗum duwaw yo ceerno Mamoudou Déme mo ganduɗa kañum woni almami mo juma boppo ɗo no Dakar e mo ganduɗa ceerno Mouhamadou Siraji Mawlaji Bayla Sow jatigue ceerno e nder Dakar guila ceerno Juma Seydou ha ceerno men hande o wadde noon ɓe kolliɗi addiɓe tan ko sammide ceerno e yewnude ceerno e yidde yiide ɗum kono kadi e yidde kadi yewtude muɗum face à face ɓe kolliɗi wonde kanŋe kala ko kanŋe o yooɗi kala kanŋe o ŋarde kono kadi so yarnama ɓurto yodde ɓurto ka wadde fayida sanne kamen kadi ardeɓe ɗo de ko hono on sifa soɓe garde ceerno ɗo ɓe jindira mum ɓe jewtide muɗum kono kadi maɓɓol kadi hesɗide almudagal mabɓe e tijaniyakagal mabɓe kono kadi wonande weltare mawde ɓe mbi ɓe gari fadde yimɓe tato ɓe ɗamino arde lomto heddiɓe kono noon woni fadde yimɓe sappo e joyo taw hen goto kala ko almami juma e nder Dakar walla kadi ko jangguinoɓe ɗon kariɓe e nder Dakar taw fof ko jeeyaɓe e dental Dakar Madina Gounass wadde woni weltare mawde ɓe gari ɗo ɓe jettima ɗon ɓe jii ceerno dendagal jeɓɓemaɓe
ɓesgu ceerno jaɓɓimaɓe kono ko ɓe jehdude ceerno wonni ɓe weltare mawde no feewi wonni kadi ceerno weltare ɓe keɗɗiti ɓe ceerno ɗo ɓe keɗɗiɗi kadi e dental ngal wadde holli weltare mawde no feewi kamɓene kadi ɓe ñaagui Allah ɓesguji maɓɓe ɗi yo ndewa ɗoɓe ndewi ɗo gila jaraji mo soydo ha ceerno haliɓen hannde o waddene kamɓe ɗum ɓe ñaagui Allah ɓesguji ɗi jaɓɓa pelle mabɓe ɗe kala ɗo ɓe gonna e seere ɓe ɓe mbawa ɓen so gaari mbawa wadde ɗum ko ɓuuri ɗoɓe gonna e seere ɓe ɗo ɓe wodi weltare moon no feewi so Abdoulaye Saar mi salminima mi juurimama no feewi mi salmini dengal hetto weltare TV yewtere ɓuuɗal yimɓe machallah en hette kono kadi faama ɓuuɗal ɓamtare en heeɓe hen ha e cellal kala kono kadi ha kadi kuuɗe fof en heeɓe hen ɓenne kadi musidɓe Amadou Sa Keɓe gorko mbatto yo Allah hiɗuma yafoma harnamo aljanna ɓooyen sakkanademo e duwanademo so Abdoulaye Saar ko musidɗo moon Amadou Sambalo ɗo to Madina Gounass fewde weltare TV weltare ɓiɓɓe hulɓe andudinima Saar Abdoulaye Saar Amadou Sambalo to Madina Gounass golle ma jooɗi peewi ko duwaniɗa musidɗo men Amadou Saga Keɓe ko en mbi allahuma amina ya rabbi ya rabbal alamina Mauritanie Sénégal dañji sifande nde ko hanki laati hakkunde Abdoul Karim Sall jagorɗo mo gendi leydi Sénégal kame nando mum jagorɗo mo gendi leydi Mauritanie ɗen jagorɗo noon ko ɓeydade tekkinde nden kay kisal keeri leyɗele mabɓe e gostodiral to banggue humpito kono ne kadi humpito ko taccata ko yahata na arta kala beele leyɗele ɗe ɓuura wonde nden ka e kisal ɗo e duuɓi tati paaɗi so jeniraɗo haaji to Mauritanie keddotoɗen hanki ko hulɓini hawni woni ko waɗi to lamorgo leydi Mauritanie ɗen bugiɓe ne mbaɗi wutteji mawɗi ne joguiti fetilaji jani e banque goto kono kadi waɗe mabɓe naggaɓe caggal losko yani gono fewi ko wona ɗum ko batu jagorɗe hanki ko fati e banggue ɓen tambiɓe nden ko kisal booli ma tawtoy police national mo leydi ndi ma en ketto hen musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj to Nouakchott assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdoulaye Saar kabri men ɓutti ɗo e leydi Mauritanie e ñallawma hande o taw ko naasaande ɗiɗi lewru jolal ujunere nogas e tati batu jagorɗo leydi kono Mauritanie wawi kono joɗade e ñallawma jaslare hanki o goo lewru hono jolal ujunere nogas e tati taw koye gaddugol gardiɗo hono leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani ɗum noon ɓe mbawi kadi wawde yurnade wona ɗiyan projet ji hani kadi e ɓen won kadi groupement taw général de sécurité des routes taw ko police ɓen wonnoɓe e laabi ɗi noddirteɓe kono muskaru ɓe ndeyi oɗo projet taw kadi ko wawde kadi artirdeɓe oɗo groupement général taw ko sécurité taw ko ɗin laabi puɗɗaɗi guila ujunnaje ɗiɗi e sappo taw kadi ko article ɓollum capanɗe tati e ɗiɗi wonno ko nogas lewru hono duuƴal ujunaje ɗiɗi e sappo ɗum noon police national e wawde kadi wadde golle mum timmude e ngarɗude ɗum noon ɓe mbawi kadi wiide wadde waylo waylo e taw kadi koye article 4 e loi ujunaje ɗe sappo e jeetati ɓollum capan tati e ɗiɗi wonno ko jeetati lewru août ujunaje ɗe sappo e jeetati ɓe mbawi kadi ittude ɗum ɓe remplace ɗum ɗin taw oɗo loi ujunaje ɗiɗi e sappo taw kadi ko ɓolum jeeɗiɗi wonno ko nogas lewru janvier ujunaje ɗiɗi e sappo oɗo statut taw noon ɓe paati e police taw ko national mo leydi kono Mauritanie ɓe wawde kadi artirede hen e wawde liggodirde e oɗo police gonnoɗo guila adan ɓe mbawa kadi taw kadi ko jimani ndi wona gotiri ɓe mbawa kadi toppitade gueɗe nder leydi ndi ha ni e taw kadi ko Mauritanie e kuuɓal taw ko commandement o ko goto wonata hoorejo leydi kono Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani wawde hebde rapport ko yowiti e ɓen fodde rewɓe ummorade noon taw ko observateur national ko fatti haqqe ɓen rewɓe ni ha ɓen e sukaɓe taw kadi ko rewɓe ko fatti noon e ɗo e nder lamorgo leydi kono Mauritanie ñalawma dey taw kadi ko hanki o ko hunde hulɓiniɗo no fewi ɓe taw kadi ko wiiɓe kay batti wujjirde ñalawma taw kadi ko guiri eɗen jiiya wowno kay ko taw nder jamma ɓen kadi wiiɓe nga moytade nawde kake jaten ko goɗɗo lawol noon ko ɓen sukaɓe taw kadi ɓen worɓe ɗiɗo wurniɓe kay taw kadi ko fiiliɓe kalaji mumen ɓorniɓe kadi ko wutteji mumen ɗum mbawi yawdude e sappo
sappo e goo taw ko million kalisi men ɓoyɗo o ɓe ngari kadi koye on agence taw ko banque populaire mo Mauritanie e taw koto ko leegal sukuk waɗɗani hypermarché mo attaque el hayri leegal ngal noon waɗi dille kewɗe no fewi e ñalawma jaslade goo lewru kono jolal ɗum noon waɗini kadi ono yimɓeɓe hunde hawnide no fewi e arde e nadde hani e oɗo taw koto ko banque ɓe mbawa kadi kono tirde taw kadi ko petilaji aynade kure gam kay hono wemnude kono ɓen wonnoɓe toon ɓe ko ɗon kadi ɓe difti on kalis o de caggal nde ɓe jaltinde ko ɗon kadi ɓe mbawi kono dattinde on joom oto ɓe jaltinde ɗum e otoji mumen kono film uji ɗi mbayitani tan ɓe mbawi kadi hono yaltinde on ɓe ƴetti oto mum ɓe yeehi weddini yimɓeɓe kay ko werlade eɓe kaaƴe ɗum noon jaggata gujjo hayre kay meeɗa jaggude hono gujjo ko ɗon ɓe naati e soyde ha hande dey wono ɓe jiitaka taw ɗon police o wawi noon fawde e junggo mum e wona ɓen nogas e ɓen kadi mennoɓe kono sogade taw ko waɗiɓe boniyankoɓe mennoɓe kono sogade fawi e dow mumen kay juuɗe gam ƴewde kay mate kadi ma wawde los ene wayno ɗeɗo kafeje ene mbawi kadi e kala saaha ene mbaɗa ka ni taw kadi ko taw ala ko gueɗe labtuɗe hono daña hen kadi e ɓen kadi ɓe jawdi mumen kadi kono nawa ko ɓen tigui tan goni hono bomiɓe jago kala kono leydi hono Mauritanie ko yowiti e jangde wima ɗemɗe guendiji jangge e hitande kadi taw kadi ko fande Sénégal e Mauritanie cinnjodiri ko fati e gueɗe taw kadi ko régulation auto régulation taw ko télécommunication pour poste woni ARTP mo leydi hono Sénégal hakkude mum e nando makko mo leydi hono Mauritanie kanko noon ñande hono jaslade goo lewru taw kadi ko jolal ujunere nogasi tati kanko Abdou Karim Sall mo leydi hono Sénégal wawi hono arde ɗo e nder ledde hono Mauritanie e wawde kadi wonde koɗo nando makko wawde kadi yiidirde e wawde kadi yewtidde e wonɗe ɗe gueɗe on biyete toon Ahmed Wul Mouhammed mbawi kadi joddade e waddude kono ngol batu wursudirde fréquence uji mum hani ko fatti e ɗen taw kadi ko frontiére hakkude leydi hono Mauritanie leydi hono Sénégal e mbawa kadi wadde nanodiral e wawde kono liggodirde ɗum noon taw ko tawtorede e jagorgal Mauritanajo ko fatti e gueɗe transformation hono numérique ko innovation kadi e modernisation ha fatti administration biyete Mouhamed Abdullahi luuli ko on tigui tawtora ɗowi batu ngu ɗum ne mbawi kono signidede protocole hakkude taw kadi ko ɗeɗon leyɗele kono ɗiɗi ko fatti noon e oɗo directeur régional de ARTP e wawde kadi e wondude ARE mo leydi kono Mauritanie ciññini nanodiral e toon to joɗɗorde auto régulation mo leydi kono Mauritanie e wawde sembinde coopération hakkude mabɓe ko fatti e ono oɗo biyeteɗo Hamoud Wul Ahmed darniɗo hono fedde ta à jour wawi hono kañumne e yillade toon to mobare cipantato e golle hono yorkoma toon to barkawol gam uddude toon nokkuji taw kadi ko ɗon ɗo ndiyam joɗiniɗo ɗo leydi hono Turquie e nder leydi hono Mauritanie holliti gostodiral ko fewti e jeygu hakkude leydi Mauritanie e leydi hono Turquie ɓe mbawi hono dañƴine hen de fodde million ngaji temen e capanɗe ɗiɗi e jeegom tako million kalso hono dollar e hirande ujunaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi leyɗele dendude kono Amérique mbi leydi hono Mauritanie jeeyama e programme AGO AGOA ɗum noon woni kadi wawde mabɓe wawde leydi ndi naɗumdude toon jeygu mum e kadi guilande Donald Trump laami ho leydi koko ittuno leydi hono Mauritanie e ngol ɗo taw kadi ko doggol wawde kay addu toon kadi kono ko marchandise mum ha wawa kadi hono yeyde ɗum no hannirta nda yiyete ni Saar Abdullahi Saar ko ɗum ɗo woni ko tonguɗon ɗo e nder leydi Mauritanie e ñalawma taw kadi ko hande o taw noon wonno koye dande Alsan Oumar Mbocc gorko mo Saar ɗo gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema fedde heblo sukaɓe Afrique ayawo weltare TV koten tumale meɗen fulloyo Alhassan Oumar Mbocc golle man jooɗi peewi gorko mo Saare Ndogo sen gewi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali
to leydi Mali batu tagowal men bato jananoɗo hakkunde Tumbuktu e Mopti wonande ɓen datɓe hen ɓe yogay mabɓe jangtima ceettima on ñalawma kulɓiniɗo kamniɗo moɓe jejjitta e ha hande ɗo ɓe goni ɗo beeli mabɓe kala koko owi caggal kayno ɓe jiiri ɓeɗon e jana ene maaya ɓene piyoye ndiyam wi noon ko goto e wuurɓe hen biyeteɗo Aissa Tarawore wo holliti kene fotto wonde 400 e ko fawi kay ene wonno e kalana walla ni ko ɓuri ɗum hewde no feewi ɓe birti noon wuuro woto ɓe jii ko sukaɓe ne jaltine mbeyna drapeau mo gendi leydi Mali e nder beynugol on drapeau kamɓe kala ɓe daari yaɓe mbeyna sukaɓe ɗen juuɗe sukaɓe ne jimaɓe jaabo no batto tan heewi wadde so wirtima wuuro yimɓe kala garata kene jeeɓa ha tenti noon oɗon bateau e nokku on o dogirta kono cosaan no fina tawa wano ni leelani tan 5 minutes walla mbiyen 15 minutes 15 minutes fawi hen ɓe jii ko worɓe jogitiɓe armeji ene pella bateau o taw kadi ko kure ene sokko e nder mabɓe ɓene maaya ɓene jana hewɓe hen noon ko ɗon ndiwinate ndiyama ɗon jolori maayi ɓe goni lumbade ɓe ko kure tawi ɗumen toona ɗum noon way kono film kulɓiniɗo warte jangtade ɗum taw koye jayde Mali acti kono kadi o wona goto tan jangtiɗo e oɗon a fannu colonel Assimi Goïta horejo leydi ndi tawama to centre de santé de la commune 6 mo Bamako CSREF taw kadi no wonde jagorɗo cellal ɓalli gendi leydi ndi ɗum noon ko uddidemo toon centre de Jalisa mawɗo no feewi ngam oɗo saaha haɓade oɗo hen ñaw biteɗo Jalis beele kadi finoɓe toon ɓe mbawa wonde jaam e kisala hewɓe kolliti hen weltare mumen mawde no feewi koma jahanno ha nokkuji ɓurɗi woɗɗoyde kono ɗo saaha safara ɓeydima ɓattitade finoɓe yoga e Bamako e hoore muɗɗoma ko fate cancer octobre rose e nder leydi Mali teskama kala hitande ene ɓeydo no feewi wi noon ko professeur Togo Adeni chef de santé de la chirurgie taw kadi ko général hôpital Gabriel Touré on holliti ɗum holliti noon wonande ɓen rewɓe taweteɓe en jogui cancer ne heewi no feewi nder leydi ndi ko wona ɗum ko kadi ene tawe worɓe kono ɗo saaha maɓe jokku haare beele oɗo hen ñaw polɗo yimɓe kamniɗo no feewi ne tampini hande no feewi e nder leydi ndi Mali laafaji mbulaji iwnoɓe to ka militaire ka mabɓe gonoɗo to Kidal ɗum ko ñande tan 31 hecci hanki mayduɗo hen ndu nden noon ɓe pano koto gawo ko ɗon noon oto mabɓe yaɓɓi pittol taw kadi ko artisanal kene fotto wonde koninkoɓe jeetato e mabɓe gañima no feewi 350 kilométre hakkude mum e gawo tawɓe giwno ko toon to Kidala sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry caɗele tawete e nder diwan nokku biyeteɗo Koba ene tawi nder préfecture mo Dalaba capanɗe walla mbiyen 13 kilométre hakkude Dalaba toon to commune mo Koba kene fotto wonde jangguinoɓe ngala toon sukaɓe hewɓe janggoɓe oɗo saaha jogori kay ko heddade galleji men ɓayde ñallata ko joɗade e nder classe ngala haydara école goto mo saluji 6 kene fotto wonde te meddi ɗiɗo suka jangata hen ɓe jogui ko enseignant goto e wiide biteɗo Ibrahima Moriso holliti sukaɓe hewɓe kay ñallatan ko joɗade classe gila tan subaka ha midi ha jippugol yonta taw keɓani on jangguinoɓe kolliti noon so tawi jokkirinda ni hay on jangguinowo goto ya taw jogorani yaade ɓe erima haaɓe tampi laamu leydi ndi ne notto kono hande ala kala ko gasi hen haydara to Guinée Conakry Guinée naɓe finoɓe to leydi Mauritanie ɓe erima laamu leydi mabɓe nde wawata walludeɓe ɗiɗo dumunnaji kala laamu leydi Mauritanie koko ummini woni contrôle wi biyeteɗo Mamadou Hassimo Diallo taw kadi ko gardiɗo fedde cehilagal Guinée Mauritanie wo holliti ene wayno ni ɓe ngala ambassadeur toon to leydi Mauritanie saabu yimɓe soɓe jiiɗi fewnude kayitaji jibinande walla ni ko fate banggue yogay kayitaji administration leydi mabɓe ko caɗele mawɗe wontandeɓe so tawi noon a ala kayitaji leydi ma walla kayitaji leydi ma gasi a dañani no pewnirɗa ene gasa ni leydi gondi e hoore mum a wawata hebde hen jonde no jiɗirɗa ni hen ɓe erima laamu leydi mabɓe
de wawata fa ba debe to Niger le procureur jafuɗon Niger le procureur général ɓattiɗo cour d'appel de Niamey hanki yaltini konngudi mum woni Saliou Souaibou holliti ñande 17 lewru octobre mayduɗo hen ndu ngam yinnode wujjitade dogde gonnoɗo hoorejo leydi ndi mo laamu mum derguita woni Mohamed Bazoum kene fotto wonde 23 kono ɓeydima 33 mbiyama teeb nanggama hakkude militaire kame civil taw kadi ɓen keeɓi haalis kame kanŋe jinno dognudemo ɓen kala hande ne tawi juuɗe kono kadi hande loskoji ene jokke oɗon sifa to Nigéria ñande alarba nde ko hanki wonno ko camion goto rewi e dow pittola on camion noon fettu tan ala kala ko hedde makko so wona laalaɗe ɓoole kene fotto wonde yimɓe nogas mbasi hen pittali mumen ɓen taw kadi ganda fano koto jenayse caggal nde yimɓe nogas ɗiɗo mbara tono ko biyeɗo kayaya ni tawi nder état mo yubbe taw kadi warnoɓe toon ko worɓe joguitiɓe armeji nottortoɓe ISWAP woni wallitiɓe l'organisation état islamique tawi nder leydi Nigéria ko nden fiyande woni wande toon ñalawma hanki o hakkude keerol leydi Côte d'Ivoire kame Ghana yiya toon ko société taw kadi ganduɗa ko ɓen jaydiyankoɓe loskuɓe on société chinoisaji taw ko joɗiɗo toon inniraɗo sonde international mo Ghana pewnowo cabune kame likitaji ene wondi kadi e poudre uji goɗɗi kala kewɗi no fewi nanno milliard uji kewɗi kene wona duuɓi 5 gonɗo ɗon taw alda e yamirore leydi Côte d'Ivoire ni leydi Ghana gartan joɗi ɗon taw kayit kala joƴƴinaniɓe ɗon ɗum noon hande o koye losko mango wona to Kenya jillo roi Charles mo leydi Angleterre wonande finoɓe toon to leydi Kenya fandare mabɓe kay ko on roi nde ñagoto yafuya e wargoji e lebte baɗanoɗe taw kadi waɗano koye ɓesguji Kenya naɓe ɗum ko guilay ta Cologne kono kadi kankon roi Charles ala kala yafuya mo ñaagui o holliti ñagade yafuya jerani ni ko ɓenni joni kay ko wencide hellogo tan jokkene cihilagal kami golle e ɓamtare kono wo yonnani noon ko britannique wanno to Kenya ko kono kadi wo yonnani ɗum kono noon jarani ñagade hen yafuya wiide haalande makko sanga hirande hakkude makko e yontaɓe Nairobi e tawtorede hoorejo leydi Kenya woni William Ruto sanga hirande ɗum woni koɓe kaldi e sifa ndiɗon mbadi to leydi Cameroun ko suka debbo mo duuɓi 9 kam fiya lañal e ɓernde ha yiiɓi nder on suka debbo noon koto banggue funnague leydi to ko toon wo fiya ngal lañala kono kadi wo wawi nawede nder équipe des sourciens tawi to hôpital général mo Yaoundé ɓe noon mbawi waddemo opére ha guitti ngal lañal taw mo wuuri kaya jagoɗo cellal ɓalli leydi ndi holliti hen weltare mum mawde no fewi o holliti oɗo saa o andi wonande leydi Cameroun ene jogui safroɓe heɓɓe niveau ngam wawde oppirde nde ɓernde ha jaltina ngal lañal taw hay caɗele gote heɓani oɗo henna suka ten hande gonɗo e gurdam mum kono kadi mo suwa taw a sello sen giwi to Cameroun paɗeno koton jolam jaɓeri hakkude Gaza e Israël ha hande de kure e condi e bomboje ene lutti hebde ɗum ko ñalawma hanke o 96 gañiɗo kene wona 350 tacci cerola non kadi arfa ko wala ɗum konon kene wona ujunnaje 7 Égypte holliti ma wallu ɓen hoɓɓe tawitinoɓe nder Gaza ne mbawiri yaltude pata leyɗele a mumena Joe Biden hoorejo leydi Amerique erima pause ɗeɗo henna piyanɗe gulɗe jaw paaɗe to Gaza hande Gaza kala darɗa wonti guenal e ɓole no fewi ko derguide kuɓeje tan warde ko ɗum ko noon hewɓe kolliti metti mumen wonande ko fate banggue Israël ko waɗi go nde tawnoɗo henna guerre ɓuuri mayde hen ko sukaɓe tokosɓe ko ɗum saabi Jordanie nodditi ko ɓuuri yawde ambassadeur mum tawi noon toon to Tel Aviv mo Israël holliti yo nartu ko ɓuuri yawde Thaïlande woni koye kaldigal nogasi ɗiɗo Thaïlande najo nanggaɗo toon to Hamas beele wawa accitede ngal kaldigal jokki ko toon to Iran koye toon ngal kaldigal woni ko wala ɗum ko noon Israël holliti wasi kene tolno e 15 koninke ɗum ko caggal kay nde pelliti wadde opération less taw koye hakkude fetel e fetel gorko e gorko kamɓe noon konin koɓe mabɓe 15
tabbitima hen fiyande nde mbanno to jabaliya nden fiyande jeeyi sababu temedere eko fawi fittandu heddima hen ko wona ɗum ko jagaɗo cellal ɓalli mo leydi Israël walla mo leydi Falasɗina holliti gila tan jeeɗiɗi lewru mayduɗo hen ndu ko ene tolno e ujunnaje jeetato e temedde jeeɗiɗi ko fawi woni ko heddi hen woni ko wara hen taw kadi koye piyande ɗo leydi Israël Ukraine holliti gila tan ndeɗo hitande dari heɓani fiyande bonde wande ɗi nde leydi Russie waɗi mum nder ɗeɗo hen balɗe ɗiɗi jawtude temedere sappo e jeetati localité woni ko leydi Russie bombi kene fotonde sappo région nder leydi ndi taw kadi holliti ɗum ko porte parole mo keef ɗen bombardement dañi bonnude toon ko heewi urata fewata hakkude Pakistan e Afghanistan ɗum ko caggal nde Pakistan yamiri Afghanistan aɓe finoɓe nder leydi mum nde jaltata leydi ndi ko ɓuuri yawde ɗum noon gila daɗo yettaki hanki hewɓe taggi bagasuji men gam fatude leydi men ɗum ko caggal teskede e kala saha jangoji baɗoji hewri iwrdeɓe ko toon to Afghanistan ɓe kolliti ɓe natti yidde yiide ɓen e nder leydi mabɓe to États-Unis de Amérique paɗen centre médical américaine woɓe wadde opère ɓernde gorko mo duuɓi 57 mo ɓernde mum gasno ha laaɓi on moɓe oppirno ɓe guitti ɓernde por noon woni babbattugal ɓe mbaɗani ɗum e nder ɓernde muɗum wawi wurde tan ko jonte 6 on noon maayi hanki ko caggal kay gorko moɓe gadino wadde noon on wuri ko hitande maayi oɗo henna noon caggal nde ɓernde mum gasi ha laaɓi ɓe lombani ɗum ɓernde pooh wawi wurde kene foto wonde jonte 6 kañumne hanki yalti hen aduna musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garaɗen kikiɗe hande o no yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiran en